ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heɓlo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to ñaabina to mbahe to feeralla to gurila cooga to tampi daro to atene to hijjaja to burguduna ko on takkusan juula ha to galle ceerno si to jawaldi ha to galle ceerno abou diaba soto belel gawdi wuuro nayyi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie no gasettato prestataire de service jangguinannoɓe école aji en diwama e golle men ɓe diwda noon ko sababu kay wayrudeɓe arde e nokkuji ɗiɓe jangguinde ɗi to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo gendi Sénégal en tawi jillu mum jillu cehilagal e nder noktot tawi o nooti koye bisnogo nanɗo makko sehil makko Mohamed Cheikh El Ghazouani to leydi Mali ma jaaha to Kidal toon ko camion ngaji kewɗi dimnude e guura taw koye mbadi balle ummorade e laamu ngu faade miskineɓe wuuro ngo kedde afrique ma en kettoroɓino musidɗo men Alassana Oumara Mbotia habaruji men jolam jabberi ma en jaaha to Chine kalen guerre hakkude Israël e Hamas bisimilla moon e ketki kotodirte joni joni piren pacciren gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoɗo ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te ala effet ala hewam a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa hewɓe hutortoɓe gorel te kolliti gila tan ɓami yarde gorel te dañi hen aafiya mawɗo no feewi hewɓe hen fonnoɓe oppirade yogay ñabboji woni hen wurno ko poɗɗe kono hande o ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ene safra yogay ñabbuji jangtaɗi eɗi jangtaka kala an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu wulor jaaɗoru janowo joguiɗo diabète yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah sa yiɗi andude ko jangta e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi kotori sa tol gonɗa to galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo Madina Gounas Amadou Sambalo ha to Tamba kala 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto Galoya e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikine jokkodirta koye Amadou Isman Ndiaya mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men eɗen daña jaam cellal ko afo ngalu cellal ala coggu gandal ne weeli kono kadi gandal jaadugal ennunɗal ɓuuri welde ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tijani Diallo ko jaadinde ɓalwal e danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ene safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo
omo safra ɓen wonduɓe tension wonduɓe diabète yanɓe AVC rewɓe wonduɓe kyste fibrome dogam sitte rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen yanoɓe borogal eɓe seeɗineji bahlide koye mumen ha kabɓa kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude kala so ɗon maldanama ɓurde ta balɗe tati tawa a wi weng a wi alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi taw ko rafiji gorago ko wayno ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leecce sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni mbiya alhamdulillah e on fannu ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe mudeteɗe wiyete ko meeɗi moosa fannu goɗɗo a uroto sa urima joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihara ko pirowo koyɗi listihara ko indema dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha cikka ko toon hooɗi ceerno Amadou Tidiane Diallo en andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha omo tawi to Nouakchott omo tawi oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France ko toon ceerno Amadou Tidiane Diallo tawete tawi noon ko base makko to Nouakchott ene tawe ɗon miñi ko ene wiye ceerno Souleymani Diallo so tawi ko base makko taweteɗo to Dakar ene tawe ɗon miñiɓe ene wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone kañum woni numéro weev ko numéro orange mone kadi jiɗɗo waɗanede listihara e jiɗɗo kala haaldede e kala safaruji koye on numéro jokkodirta mbatta ko 77 714 94 15 wonanɓe wonɓe Sénégal so tawi noon ko wonɓe Dakar wonɓe leydi France jokkodirta koye ceerno e dendagal dongro Europe kala jokkodir ton koye ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji numéro makko téléphone mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko bawɗo listihara ko gando bindi ko laaɓaɗo leɗɗe mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hire mon musidɓe tedduɓe heɗen gone alkamisa 11 lewru siilo woni janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya eɗen gone naasaabde nogas e jeetati dewo hoddayru hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayya e joyya korkane heddi balɗe capanɗe joyyi e jeenaya habaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie jagorgal leydi Mauritanie kalfinare ko fate jangde e réforme de systéme éducatif o waɗi licence woni o riwi nogas tato jangguinoɓe école aji tawi ko ɓen ko prestataire des services ɓe diwira noon ko woppude kay postoji mabɓe kay ko juuti ɓe gollani ɓe dokkanoma noon avertissement fodde lewru kay ɓe ernoma kala jiɗɗo kay nde artata e poste mum kono noon nde lewru ndu timmi ɓe garani ko ɗum saabi noon ɓeɗon nogas e tato foof mbaɗama e oɗo saaha joni licencié woni renvoyama ɓe kadi ɗum kadi e lewru décembre mayno du ko temedere capanɗe jeeɗiɗi e tati jangguinanoɓe école aji ndiwano tawi hen temedere capanɗe nayyi e ɗiɗi ko officiel uji capantati e goho heddiɓe noon ko prestataire des services ɓen kadi joɗinoma ko juuti tawa garani jangguinde e nder nokkuji to fektono ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen alarba hanki doctoreɓe ɓe Mauritanie naɓe ɓe mbaɗi opération pattamlemijo tawi kadi ko hanki woni lawol garwanigol ko opération mbaɗo ni ene waɗe e nder cuuɗi cafrirɗi ɗi leydi Mauritanie opération noon ko tajje kay hunde e kuuse neɗɗo e wondude kadi e vésicule libiere o waɗa ɗum taƴi tigui woni ablation d'une partie d'estomac et de la vésicule biliaire ko ɗum tigui woni koɓe mbaɗi ardi opération noon ko colonel Chérif Jiddou min tawi kadi omo wondi e équipe pattam limijo ko wayno chirurgie ji mo koyno chirurgien Mokhtar e goɗɗo ne wiye capitaine Gemal e commandant médecin hono docteur Mohamed Salema so tawi ko équipe anesthésie on woni ɗanno ɓen ko équipe pattam limijo tawi kay gardogol docteur Meyloud biteɗo Abdallahi e goɗɗo ne wiye edde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande talata ɓennuɗo
Mohamed Cheikh El Ghazouani joddima e landaji joddima e lunda woni landaji lunda opposition e gardugol Hammadi gardugol Hammadi wula Sidi El Mokhtara Mohammadi Sidi El Mokhtara noon o wi tigi o yiɓe jewtidi ko heewi kay e jaago horejo leydi ndi ha tenti noon e gueɗe taw kadi koɓe ɓuuri yewtide koko fate caɗele citoyen woni ɓesgu leydi ndi jogui e caɗele kadi opposition woni lundiyankoɓe jogui o holliri noon wonde jonde nde waɗi fayida no fewi waɗi gartama no fewi ene tawtora jonde nde noon hono Ibrahima Mokhtar Sara ko lundiyanke gardiɗo landa wiyete lajidi MR wondude e Job Amadou Tijani kañum ardi ko lundiyanke jeeɗo kayɗo landa wiyete ko Frida wondude e biteɗo Abdel Saleh wuulo horma on ko gardiɗo landa wiyete ko Swapa ko ɓeɗo woni ardinoɓe landaji lunda tawtornoɓe kay ko fati e nde ɗon jonde nde ɓe joddino e hoore leydi Mohammed hono hoore Mohamed Cheikh El Ghazouani ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi tan ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen suudu sarɗiyeji no leydi Sénégal ɓe keeɓi secrétaire général kesso ko biyeteɗo Amadou Thimbo ko tem tigui noma e oɗon poste kañum noma e oɗon poste kañum noma e poste he tawi ko Amadou Mam Dioba hoorejo suudu sarɗiyeji ndu kañum suuɓi mum nomimo e oɗon poste wonde kay secrétaire général suudu sarɗiyeji ndum ko Baye Niass Cissé o lomti e poste he noon o lomti ko biteɗo Baye Niass Cissé kanko Amadou Thimbo noon ko kanko way wonno secrétaire général adjoint suudu ndu ko adi kay ko monome e oɗon poste teskama noon guila 2008 koye nder assemblée nationale leydi he o gollotto tawi kadi kanko wonno directeur to service législatif ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Cheikh Ahmadou Bamba Gueye subama on e nomama directeur de l'office di bac woni kalfinaɗo ko fate baccalauréat ko jangguinowo noon ko wittenke woni enseignant chercheur to université Cheikh Anta Diop mo Dakar ko kanko kadi woni responsable service informatique to université Cheikh Anta Diop ko kanko kadi woni wonno ko kanko woni hoorejo fedde taw ko fedde Sénégal naɓe wittiyankoɓe e fannu informatique woni tigui président de l'association sénégalaise de chercheurs en informatique o lomti e poste noon ko professeur Sosio Ndiaye baɗaɗo limogé woni diwaɗo e golle muɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdou Karim Sall ko directeur de régulation des télécommunications et des postes woni directeur général ARTP ne tawi sunare mawde no fewi jaltugol aduna kaw makko tawi kadi ko banduma gorko nene makko jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine maɗa ene fecca e makko sunare ne mbiye kadi mayɗo nde Allah yurmoto ɗum yaafo han aljanna kanko e mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jagorgal leydi Sénégal kalfenaɗo ko feete gueɗe nder leydi e jaccina laamu o yaltini kayida ciifaɗo hollidde kay wonde leydi taw ko Sénégal naaɓe tawateɓe caggal leydi e nder leyɗele poɗɗe wotede sumgoji ɗi mbaɗete hano hannirtini so tawi ko banggue Afrique du Nord Afrique banggue rewo to banggue modi ko leyɗele cuuɓa woni leydi Mauritanie wondude e leydi Maroc leydi Tunisie leydi Égypte wondude e leydi Liban ko leyɗele joyi so tawi ko banggue Afrique de l'Ouest woni Afrique banggue hirnangue ko ɗeɗo leyɗele sappo e ɗiɗi cuuɓa woni leydi Burkina Faso leydi Nigéria Cap Vert leydi Côte d'Ivoire leydi Niger leydi Gambie leydi Ghana leydi Guinée Conakry leydi Guinée Bissau leydi Mali wondude leydi Togo kañum e leydi Benin so tawi ko Afrique hakkudejo o ko ɗeɗo leydi woni cuuɓare leydi Cameroun leydi Gabon leydi République démocratique du Congo wonde wondude Congo Brazzaville e leydi Angola leydi Tchad leydi Guinée équatoriale wondude e leydi Zambie so tawi ko Afrique australe ko ɗeɗo leydi ɗiɗi cuuɓa woni Afrique du Sud wondude e Mozambique so tawi ko Europe banggue hirnangue Europe centre ha Europe to banggue rewo kala ko ɗeɗo leyɗele woni Europe de l'Ouest centre et du Nord ko ɗeɗo leyɗele woni cuuɓade leydi Allemagne wondude Angleterre leydi France leydi Belgique Luxembourg wondude Suisse Danemark wondude Finlande wondude e
Pays-Bas, Norvège, Suède, wondude leydi Suisse, kañum leydi Italie, ko ɗeɗo leyɗe woni cuɓaɗe so tawi ko Europe banggue sud, ko ɗeɗo leyɗele tati woni cuɓaɗe, leydi Espagne, leydi Portugal, wondude leydi Turquie, so tawi ko Amérique Océanie, ko ɗeɗo leyɗe tati walla nayyi cuɓaɗe woni Canada, dowlaji tendude Amérique, Brésil wondude Argentine, so tawi noon ko banggue Asie wondude Moyen-Orient, ko ɗeɗo leyɗe woni cuɓaɗe ko Arabie Saoudite, wondude Émirats Arabes Unis leydi Koweït, ko ɗeɗo leyɗe tati cuɓam ha joni noon kanko kam joni on fannu hono directeur général des élections et directeur de l'autorité des fichiers ko kañum ena tigui jogui responsabilité ha sifande nde kay laato woni tigui hande waɗe exécuté hano hannirtini ɓe kolliri noon kala Sénégal najo gurɗo nder ɗeɗo leyɗe so tawi kay inde muɗum tawataka e liste électoral ɗiɗon leydi jomum wawata tigui vodde ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Karim Wade ko mbiri landa PDS gembiɗo kay e sumgoji taw ko sumgoji yidde holde holoji leydi e sumgoji tijjaɗi kay ñande nogas e joyi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi hollirama noon ko ñande nogas ardiɓe landa ka kolliri ko ñande nogas janvier woni lewru gonɗen ndu ko nden tigui wonata gartal makko e nder Dakar duuɓi jeeɗiɗi joni noon ko Karim Wade wuuri caggal leydi to Qatar ko alarba hanki sappo lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi PDS joɗino batu men heblanade kay ko fati e garala makko ko jabbugal payudigal noon manggal no fewi woni tigui ka yimɓe PDS jiiɗi yuɓɓinandemo kanko Karima Wade ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall holojo gendi Sénégal yettima o ƴetti lana makko ndiwoka alkamisa hande o ummima Dakar o yaɓani ko Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o ari noon ko notade e bisma go woni invitation nanɗo makko sehila makko Mohamed Cheikh El Ghazouani holojo gendi Mauritanie ko Nouakchott noon o walata hande aljuma janggo o noon hibito o fata to Dakar lamorgo leydi makko ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jen ha to Madina Gounass jabɓuɗen musidɗo men sehili men hono Ama Samba Lo ko fati jillu ceerno Dialaldine e nder reedu Fouta. Ama Samba Lo, salamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu kabruji men e ɗemngal pulaar no mbiɗen ni jillu din l'islam e jokkendam godata ɗum ceerno Jalal Dine Ba e nder reedu Fouta ha joni gon jellu ene jokki ceerno Jalal e fette muɗum wati noon no mbiɗen ni alade garoɗo so Allahu lamɗo jaaɓo dimanche garoɗo o ko ɗon ɗo Aram Sarr ceerno Jalal Dine fette muɗum ganni ñande ɗo wuuro men Aram wati noon denɗal Aram naɓe kala guila e jarga wuuro ngo ha e almam wuuro ngo ha e sukaɓe wuuro ngo kamɓe kala yewtere ko wotere ko holno potata jaɓɓorade oɗo jiya Allah moƴƴo ɓen almuɓe ganduɗa ko janggo wali Karim ɓen sariyankoɓe yimmiyankoɓe goto ka holliri so Allahu lamɗo so ari nama darde fayidinde darde kadi mantinide tugguiren ɗo Aram jeeri ha yetto Aram mawgo so Allahu lamɗo ɗum ɗo pucci ɗum ko sartaji ɗum ko motoji kamɓe kala ɓe deggodira ɓe mbawa jaɓɓade jeeɗa Allah juuɗe toon ha yetto ɗon ɗo wuuro men Aram wadde noon kamɓe kala ɗo koyi ɗum ɗo ko lawol gadinol jogol wonde ɗon ɗo wuuro men Aram wadde ɓe ñaagui so Allahu lamɗo jaaɓi ko yonnude jaɓɓol ngal beele so Allahu lamɗo jaaɓi ceerno Jalal feti muɗum so beltima ngal jaɓɓol ngal beele Allah newna hitade kala ɓayde jillugue en waɗa ɓa hitande kala ceernajo hankkadi en watta rewɓe ɗon ɗo wuuro Aram wawa wadde duwaw wawa yiide wuuro Aram wawa yiide bandiraɓe tawotoɓe goto kala holla haaju mum holla miijo muɗum kadi ñaago hen duwaw ñaago Allah kadi kala hitande beele ɗum ɓeydo eɗen gandi wuuro men Aram ko wuuro ɓooygo kono ko wuuro subaɓe kono ko jiimi koye maayo noon woɗɗani guure kew takkiɗe Aram ko wayno wuuro men Madindiadio woɗɗani ɗum ɗon en gel ko wayno Wande en Diague en ɗe guure kala goɗɗani Aram subalo wadde noon dendagal bandiraɓe to WhatsApp eɓen toon mbaɗa feere eɓe jewta eɓe kalda kono eɓe tinta denagal guure takkiɗe kala e kuɓal ɗe gandata ceerno Jalal Dine jillu wodata ngu so Allahu lamɗo jaaɓi oɗo alade garowo dimanche o ceerno Jalal Dine feti muɗum ñalata ko ɗon wuuro men Aram subalo bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Ghalii Abuu ko musidɗo men Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu uddina ma Ama Samba Lo golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya Aram tan eɗen jogui koɗo teddiɗo no fewi kabaruji men e ɗemgal pulaar senno mema to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali camion ngaji kewɗi taw ko dimduɗi guura ɗi naati Kidal tawi ko fama woni tigui forces armées malienne kañum tigui escorte ɗi haɗi mbawi nadde e nder wuuro ngo ko ballal laamu ngu noon tawi kadi camion ngaji ɗi dimdi ɗi ummori koto gawo ko guura faade noon e ɓen taw ko population noon population
population ɓurɓe kay miskinede ɓe gila kadi tawa kadi ko ɓuuri hen hewde ko ɓe worɓe mumen mbara ɓe hen taw koɓe jinnaɓe mumen babiraɓe mumen maayi taw ko koninkoɓe gonno waraɓe e nder gueera ballal ngal kadi ma yetto ɓeena taw ko wiyeteɓe doga moltu en woni tigui ummiɓe guure mumen ene dogui ene moltoyi e yoga e nokkuji gouverneur Kidal hono général Gammum o holliri tigui weltare makko mawde no fewi kadi omo andina laamu ngu wonde ballal ngal ma tiwa feccede hano hannirta ni kala poɗɗo kay hebde jeɗaɗo hen ma heɓ ɗum hano hannirta ni hen oɗo convoi noon kañum woni convoi gada noon naɗɗo Kidal kay tugui kay ko Kidal ngo ummi wuuro Kidal ummi tigui e juuɗe kay ɓen pelle joguitiɓe woni tugui jena 14 novembre fayi joni ko ngol woni lawol garnigol ko ballal bangal ni ene ara laamu ngu ɗon holli wonde convoi ji goɗɗi kewɗi ma mbaw yettade e wuuro ngo e ko taari ɗum kala hano hannirta ni ko leydi Mali ha joni laamu transition go Mali e gardugol Azimi Koita ɓe ceerani kadi ɓe ceerani e haɓade mbuñaari e boljuñoɓe ngaluji e nder leydi Mali koye ndina mbadi gonnoɗo directeur général société Koɓam woni énergie di Mali ko hono biyeteɗo Kourachi Konaré e yaadiɓe muɗum mbiyama teeɓa eɓe coka noon e mbadi garde à vue guila kay ñande alarba hanki sappo lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasenayyi ko procureur du pôle économique kañuma nanguiɓe kañum fayi mabɓe juuɗe Kourachi Konaré noon ko guila tigui ko guila 20 lewru septembre 2023 o waɗano limogé caggal nonde ministre Bintou Camara bayyinno tigui wonde carburant kewɗo ene wujje wondude e gueɗe kewɗe goɗɗe taw ko fate muñari e gueɗe guykaji ene kewi ko watte tigui e nder oɗon société biteɗo EDM woni énergie di Mali ko société kuɓɓam mo leydi Mali koɓe yimɓe jeeɗiɗo noon nangaɓe e oɗon fandu ɓen woni ɓen goni noon hono Kourachi Konaré gonɗo directeur général société wondude suknajo goɗɗo ne wiye Aminata Ñana e goɗɗo ne wiye Mamadou Sidibé e Boubacar Diallo wondude Joseph Terera wondude Ousmane Traoré e goɗɗo ne wiye madame Sara Diakité ko ɓeɗo tigui woni wiyaɓe teeɓe e oɗo saaha joni nana tigui coka e mbadi garde à vue ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar so leydi sen ummima to leydi Mali koto leydi Gambi paaɗen to leydi Gambi noon ko Allah tigui faabi équipe national fugo koyngel fettoɓe kubal fugo koyngel taw ko équipe national mo leydi Gambi wonnoɓe kay e lana mum ndiwo kam taw ko yinnoɓe yaade Côte d'Ivoire tawtoroyede kay walla ɗaftul wiyede guel ɗon kuberi taw ko kuberi d'Afrique ko avion mo jollunoɗo ɓe on noon nden tigui avion yeehi tigui ha e nder yolle to ko lumboto e duule ko ɗon tigui yiya e kala saaha wooda e ɓen fettoɓe jolnoɓe kan lana fettoɓe bal wooda mabɓe kadi teɓɓitiɗum woni tigui fatɗo yana e nder lana ka ɗum noon teska tigui ko manquede oxygéne woni hendu fofirde ko ɗum woni ko ngakkuno e kaɗon lana ndi o kam pilote o noon ko ɗon tigui miijo aɗan ɗum nde wonnoon kay ruttade ɓuuri famɗude yolde e ɓennude Côte d'Ivoire ka waɗi demi tour ka rutti tigui to ka ummino ka wawi juurade kay dendagal ɓeɗon tawa ko équipe national kamɓe kala ɓe dandama hen ɓe paabama hen haydara ala ko heeɓiɓe ɓe kolliri noon so avion wonino dow fodde kene wona feccere waktu ne gasanno tawa hay goto mabɓe ala keddotoɗo ne sikka noon ko pamɗugol avion kañum tigui ɗum saabi ko jolni ko haka ngakka hen oxygéne ko hunde hulɓinide no fewi teskaɗo e kala saaha e nder laaɗe diwoje e nder dongre Afrique habaruji men ɗemngal pulaar kedde Afrique ma en kettoroɓe ɗo musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo. Alassane Oumar Mbodj mi salminima. mi salminimama Ghalii Abuu en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o ko doɓiɗen e habaruji men e dongre Afrique puɗɗoɗon ko leydi hono Guinée Conakry caggal kay nde cuumu waɗi toon e dépôt woɓɓe hono gaz adaniɓe kay wasde ken no fewi guilay noon ha e carburant ha e ko nandi hen e oɗo saaha noon guila hanki noon ene wayno ɗin motoji hani ɗin otoji goto foof koko taƴana e ko gasoil koko wawata kadi
wadde ɗum hono dépanné ha ko kadi leyɗele tariɗe ɗeɗe mbawa hono walludeɓe e ko fawti e taw kadi ko carburant Côte d'Ivoire tawi woni koye kebbungal tigui rigui heddi ko hen ko balɗe ɗiɗi fukko koyngel ngel wawa kay kono fuɗɗade hono golle mum taw noon ngol ɗon woni lawol capan tati e nayyi ɓiwol ɗum noon fuɗɗoto ko ñande sappo e tati lewru ndu gonɗen ndu fodde nogas e nayyi kippu kay ma waw kay hono arde toon go foof on gam foɗanade nawde ndiɗon coupéri guilay jimɗe noon hani e goɗɗe koye kebbulugal mawgal ɓe goni ɗum pour jaɓɓade kay e ɓen aroɓe toon ene mbiya tan yoɓe puɗɗoro jaam ɓe gasodira e jaam e cellal Marie Paul Ocry ko lauréate taw kadi ko prix Simone de Beauvoir bonno toon pour faire rimɗinde kay ɓen rewɓe kay ɗum noon ko wawi kadi o dañƴi ɗum taw kadi ko kadi ko jeeya koye ko ɓen kadi toɗɗade guilay ni hayni no jogori hono pellital e wawde kay haɓade e ɓen kadi hono rewɓe waddeɓe gueɗe ɗe pewani e taw noon ko wawde haaɓe mbawa heɓde koye mabɓe e wellitare koye mabɓe ɗum noon addinima noon e golle makko garɗude pewde ronde dañde noon ko oɗo hono prix taw kadi ko payodinɗo no fewi Rwanda lamɗo Jordanie gasni jillu mum toon ha laaɓi ɓe mbawi noon hono sifodirde gueɗe kewɗe no fewi ko yowti e faggudu leyɗele ɗiɗi ɗe Kenya ñawoɓe mabɓe de ɓe goni koye waddude kay mate kay ma mbaɗ peeje e woppidde pasteur Paul Maksaji kanko bornoɗo kay fodde kay temedde kadi yimɓe caggal nde ñagotonoɓe yooɓe mbaɗa feere ɓe koora ɗum noon ɓe goppa kala ñamde ɓe mbatta hoore ɗum noon hewɓe hen mbasi hen pittali mumen ɗum noon o jagganoma toon kono noon e oɗo saate ñawoɓe jiiɗi koye yidde waddude mata koye ma goppita mo RDC Congo toon de ñawude mabɓe towno ndu woni cour constitutionnel mabɓe wawi hande tengtinde e polgu taw ko gardiɗo hon leydi Félix Tshisekedi wonde kay ko kañum kay haawi ɓe waddannoɓe ɗum noon ɓe mbayini ɗum ko ñande mo bara jeenayyi lewru siilo ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi ɗum noon ko guila warɓe wanno guila nogas lewru bawte ujunnaje ɗiɗi nogas e tati ɗum noon wawi dañi jencude capanɗe jeeɗiɗi tati piccal capanɗe e jeeɗiɗi e nder temedere ɗum noon ɓe mbawi kadi riwtude guilay ni e ɗaɓɓale ɓe candidat ji taw kadi ko wiyannoɓe wonde ko wonde woto ɗe ndewani lawol ene joguino hen hon ɗaɓɓade ɗe mbawi wiide wonde yo cour o ƴewta ɗum ɓe mbawi hono riwtude ɗum ha laaɓi oɗo noon mbiyeten hono Moïse Katumbi ko kanko ari hono ɗiɗaɓo e ɓeɗo ƴamannoɓe taw kadi ko leefol laamu bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo ko ɗo ko Ghalii Abuu ko ɗo maro Kumpital men ngal haali e dongre Afrique nde e ñalawma hande o taw wonno koye e dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sanɗo gam weltare Ayawo TV koten tumale meɗen pulloyo koten tumale meɗen pulloyo Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique takkusana juulama to galle Amadou Mbaye makama Koutira to PK9 ko on takkusana juula ha to galle Abdoulaye Ndiaye Demba Babaɓe to PK9 ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Chine puɗorɗe nan jagorgal leydi Chine kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗe hollirama tigui wonde ɓoyata jillu ummono jillu makko e nder dongre Afrique jillu ngu noon ko nder ndeɗo yontere ɗum wonata jillu ngu fuɗɗoto ko ñande sappo e tati lewru janvier ndu gonɗen ɗo ha ñande sappo e jeetati mayru o fuɗɗoto jillu ngu noon koto leydi Égypte to ummima Égypte o faya to leydi Tunisie to ummima Tunisie o yaɓano leydi Togo to ummima Togo o faya to Côte d'Ivoire to Côte d'Ivoire noon ko toon o sakkitoto caggal ɗum noon so gayni ngu jillu e nder dongre Afrique o yaɓana
ñande 17 nde to leydi Brésil to ummima to Brésil o yaɓana to leydi wiyetede Jamaïque. habaruji men ɗemngal pulaar habaruji men jolam jaɓeri guerre hakkude Israël e Hamas. Israël ɓeydi bombardement mum ɓe ɓeydi volume bombardement o alkamisa hande o e nder Gaza ha tengti noon e to banggue sud woni tigui to banggue worgo Gaza. Anthony Blinken ko secrétaire d'état américain ene tawe tourné mum e nder Moyen-Orient o haalin tigui beele tigui guerre o e Israël naɓe ne mbawa rentade civil en kono noon hay sowona ko ɓeydi haydara ala ko usti hen alkamisa hande o noon alkamisa hande e aljuma janggo ko audience uji mawɗi no fewi to cour international de la justice woni to taw koto le laahe woni to mbiyata CIJ toon noon taw to en tawete Pays-Bas caggal kayde Afrique du Sud kañum tigui wullituno toon guila kay kañum wullituno toon guila e mayirɗe lewru ɓennduɗum wonde kay ko génocide Israël naɓe gone wadde e ɓesgu Palestine tawateɓe to Gaza. Afrique du Sud noon namdima hande cour mondial de justice o ndeɓe kay nde Israël nde yo Israël dartina kay yoɓe jamir Israël nde dartinta guerre ko ɓuuri yawde e yaccidde kadi yoɓe gandu wonde Israël e oɗo saaha joni ala ko woni e wadde kone miijo mum so wona wadde génocide woni tigui wadde wargoji kamtirɗi no fewi e nder Gaza ɗum noon ko laamu Afrique du Sud kañumen tigui mbaɗi nde ɗo wullitande toon to tribunal to cour de justice de la Haye e nder la hen teskama noon ministre de la santé mo Hamas o holliri tigui wonde bilan saket mo holliri ko fati wasɓe pittali men tugui ñande 7 lewru octobre nde guerre o fuɗɗi fati ɗo saaha joni taw ko Gaza naɓe eɓe jareno gas e 3 ujunere e temedde 4 e capanɗe jeegomo e yimɓe jeenayi ko hawri hen e lajjal waraɓe so tawi noon ko balminaɓe ko à peu près fodde capanɗe jeegoma ujunere e neɗɗo. musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko min tongan ɗon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiiden to banggue neto ɓosoje ko Saydou Abou so tawi ko kedde Afrique ko Robino Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu so tawi ko jillo ceerno Jalaluddini ko musidɗo men correspondant men permanent hono Amadou Samba Lo to Madina Gounass ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.